jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dignital jamma bela hetto bela en garti hande jokkuɗuɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum tawi ko Darul Aladin e fitirla kawnika deftere nde musidɗo men mawɗo men professeur Abdoul Malal Diop non eɗen jokka ɗo goppirnoɗen ɗo ni woni Aladin Faty wuro o tasi haw yetti galle mabɓe nden o naati galle bele ma yiide mo nene makko wondude e heege sibu joɗade mo balɗe tati o ñamani e nene makko paɗɗomo sibu sikkannoɗo ni ko majjuɗo walla ko mayɗo ha woyimo nden yum makko yirimo ni waɗi kala ko wawno bele omo wonta no wano ko ɗifti konngudi gadiɗe yaltude hunugo makko foof ko ɗiɗo nene ko adi kala jinmi ko dokkami ko ñammi ɗe balɗe tati hay hunde mi ñamani nene makko addanimo ko moftuno ko waɗi e yeeso makko nenaraɗo wi ɓinguelam koto heño heñare moƴƴani ñamiri jam jam eno belirɗa mi yiɗa ni kalanami ma dañoy fartangue no kalinirɗami soda selli mi weltima e yiitudema caggal nde cunimi guila aljuma mo jaaɗa o ha tengti e nde yeeki ha jamma artani galle Aladin ɗofti haala nene mum ka o ñami haw haari o yerti haw ɗomɗiti o wi nena mbiɗo jogui goytali kewɗi ko mbaɗami e juuɗe o gorko mo ala ko wonno fandare mum so wona yidde waroydemi joni ɗo kalten ɗo ni o feccani sikki wonde komi mayɗo kono tan a gonɗinino ko baba minne kadi mi gonɗinino hono no gonɗinirɗani eyyi beele eɗen mbawno sikkitade o gorko moytannoɗomi ina waɗanami moƴƴere ina fodanami podoje baɗɗe fayide andu nene ko jamfante ko jorɗo ɓernde mo nunɗani o biyannoɗo ina waɗanami nde moƴƴere ina fodanami nde podoje so wona tan haw wawa sinude muyade makko o tilfami tawa mine ma kala en coynaki nden fandare to banggam mi waɗanimo hay hunde ko omo waɗami ko boni ma famɗum somi simtinima guila e fuɗɗode ha e wortorde guila certuɗen haw yiiɗi sinude anni makko Aladin jantini nene mum ko joli hakkunde mum e ñongotoɗo guila ñande aljuma mo aranimo ɓe jaanduyi e koɗorɗe jooɗɗe ha e ñargoji puli ɗi haɓe jalti wuuro o fillinimo ko waɗi nde ɓe jetti e tule ɗiɗi kaaje ɗe o nokku mo ñongotoɗo o fonno wadde kawisaji mum o haali kala ko wanno guila e neɓam ɗam gaska ka ngalungu hellongo fimo ngo eno natirno fitina haw dejirni podoje mawɗe ɗe o fadannomo ɗe e feggere nde o waɗinimo e fiɗenu nde hade makko nadde gaska ha hay hunde o diwani guila ko yino ummade cuuɗi tati he faade e ñargoji ɗi e calli ɗi e lampakaɗo nde o yahara e nde o artata kala ɗo haalanta nene makko haala lampakaɗo tan o duftika wondude ɓiɓɓe leɗɗe keelele mbaadu lindi ɗi o ɓogguno e gaska he kam e butelaji ɗiɗi kewɗi o itti ɗum foof o weeɗi nene makko ɗum ɗon jertinani yummo ni nde he ɓiɓɓe leɗɗe ɗe ko kaaji dime sa yi no ɗe ɗelkirte eɗe jalba no nangue ni e daneri lampa kuɓɓannoko e suudu he ma andu dimɗugol majje kono Aladin walla yummum ala ganduɗo nafoore majje onne ha koye basal re joom galle makko dañani ngalu ko ina sodanamo hono ɗen ɗon cuɗaji o meeɗani yiide ni jinnaɓe makko walla hoddiɓe makko ene jogui ko wayni ko ɗum waɗi hawnaki so sikki kaaji ɗe ngala qima illa noon kam omo andi eɗe jooɗi yitere saabu mbaadiji majje e goguji majje ko ɗum waɗi
aladina wirlidi e les njappaw jappuno e dow jodorde mum wudiri timtol makko e halande nene makko leydi ndi hippori e makko ndeno salima tottudi nyangorodo fitirlaka o hali nebam dam nyangorodo nafturi dem kame cefi jeykal kalo nehno kal kono non o ronki jaggudi gondi makko ndew miji do wonnodo mo ubbaawo mayani hano artiriyadu ne caggal ndew wogi fegere makko tawi o anda ko de nafa denu gayni cimtongol o wi nene makko motani hankadi ko mbide diwdo ko heddi ko wada andi ko ni woni feri ndaram gilande yanimi fewdi joni yumum aladin dañi muñal hettade ngol cimtul kawningol musngol enen daado kursindo bingel mum kanyum fof e hewda yibaji so aladin hali won hen halulaji jurminidi non kolleroji jamfantagal nyongorodo yimirado hen sahaji ronkat sudde ngangungu jogani o nyongorodo del aladin haljiriram woni e jaraade tobo jattoje fewde o kudado woni wida mo jamfante bondo biji wo war horejo gudorodo nyangorodo ganyo jolo windare o wi bingelam nyangorobe ko nyaw baras kupti dingu ngolloto ko seedi neji kame nyungi mabbe e milew mabbe geno jarama nde welaka anni mako bondo siema ada fori yettude mo no fiwi e galungo rokumangu maadi mako ko yettino so tawino asiftorani mo nyaagida mo ballal yummo haani kede kewdu godde paade ngangu mum jewtingu e jamfa o nyongorodo jam fi bingel mum do halata do o fami aladin in harujini do ngol no fiwi sibude balde didi wada naaki fo lelnimu ciagal dum mo leli kankona aladin mo medani hay foftere wotere e der ka ngaska ka u bono bela ina sanko dani jammo fof do ngol luggol o fini jangu mum ko tawi nyawli o ummi hunde nde wadi nyaagaade nene makko ndew fini nde ko nyamti o wi nene makko waawa wadande mo hunde mojjere ha heba fewjande mo kaccitaari yummo hebbiti wi bingelam hay keltinel mburu mi moftani jamma hanki a nyami ko heddino e ko moftuno den ko muñu seeda nebata mi addanma mbe jogi borte de gollunomi mbe do mi yeyede mbele mi sodan en mburu e goddum ko kirtidan ala din wi nene moftu borte ma ha nyande wondi kebanami fitirla ka gaddornomi hanki ka mbele mbide yeya kalis mo dañammi heno ma waw hasiden ina gasani hirtinen yummum aladin itti fitirla ka do wonno do o wi bi ko e kani kono non e ka tunwi no feewi so en tocci ko seeda tan bede sikki maka waw jarde ko sebur e ko jaranno ko so ko soccama o nyedi ndiyam nokki channel dan gal ngam soccude ko fuddade mo wogde fitirla ka e dow biiko e jinneyal kulbiningal cororowal yeltude e feñande mo wiide mo e dangal dirowal holko jidda bidde mi yemirore ma ko mi maccudo ma no gonirmi maccudo kala jogido ka fitirle min e maccube fitirla ka hiddimbe fof yumum aladin muga jide makko donki hattande darde go yeso no wayi nyaro gidde e hulbinati gilay kongudi jinne gadandi kulol jaggi mo faddi ala jinde tawno yi ko wayni e der ngaska kananno ka fadani ni sajiri fitirla ka wi ko alday dengi denginde ko mi keedudo adanam ko nyami jinno wirni hono hojam arti ina rondi e lahal kalis ina wondi e bedon sappo e didi din kala ina mura ina dotta nyebbe belde
ina dotta ñabbe belde lo ci mburu jeegom daneji e buru laaji didi konjam beldam ha nesti e jardu kon didon kalis o jojini dum kala ha gasi tawi yummum aladin suwaro diftudi subu allah yaawre aladin woni visde yeso makko ndiyam kono ronki diftudi aladin tawi ma fuddiro visde e makko ndiyam kati no way wadi kala kam so hakkille yummo warti wala so urgol nyamde ndi jinno addi gol wadi yummo diftuti yummo kam difti aljin wi nene dum ko hay hund mo ngara nyama ma dum artir hakkille ma min kadi safranami heg gondumi nge woto ngoppen di dottaadi beldi burt nyamel kawis jaggi yummu aladin ndew yi ngal lahal mongal di beddi sappo edidi di lo ci jeegom mburu di burelaaji kon jardu kon di don yantude e banadi gol urgol belgol bimto tongol e de nyabbe yummo wi bingilam holto nde yaajende umuriyam hol nyamluden de mojjer mawti bele lamdo leydi ndi koko tini basal mengal yurmien alden wi nenu yam nyamen min ma fof eden kartu jini yam so en kaldiri mami halane ko namdi da ko be nyamri dum e uttare berde no feewi nde tawno kadi yummo e biyum medani huufde dotaadi baadi ni hewtu ko be nyamar ko fof non yummum aladin woni tan ko yebde lahal ngal e bedidi hay sino yenanaako so tawi ko di kalis wala ko di jamdi gondi sibo wowani yite ko wayni wana gimo ni wajim ala ko nde hunde hesere nde kanko e biimo fof be ngalana dum gandal ko dum woni ko yeba aladin yummum sikannobe ko kaccita tan ndanyata njodi kadi ina ngoto de nyambe belde wuddi tan de berde mabbe nyamdi de miji tawde edu nguli ala ko bonnata so be dendindi kaccita ndi e bottare lawol goro den be kaldiri nyamde wana hirande tan kay heddi ala tawi ko heddi ko e be mbawi nyamde laabi didi jango kono no be nyamiri handini den yummun aladin itti nyamde de wadi tebbulu di be nyamani di bangi o jodi e sare bi ko wi bidi heppi ko pillantu dami yewtere de podano dami de aladin simtu nimo ko jolno hakkunde mum e jinno ha jofi furgani hen haydar o toggi gila de yummo fuddi ha de gelende yummo faddi ha de iftinde fof yummo hawanu fe no hala biim ka lelurini ha yetti peengol jinno yummo wi bingelam hol ko pandirta jinneji maadi non gele jibinaami fewde hande mi meedani yide biidu yi jinne holno o jinne kanara feñi rantani holi sababu o mo arayam o mo wokuma e tew feñi ni no ma ko ati hande e der ngaska ngaluha ala jin hebbi hewi neno yam jinna peñandomo wana on na feñini e di nandi e mawnugol majje no malaikaaji kono tan di gona gori to bangi baaji e to bangi bornantiri e te kadi di njida khalifaabe so ada siftoro mo njida o wi ko maccudo feggere nde bornimi nde an non mo njida o wi ko jiyaado fitirle kan jogi Dakar mi sikka non sa nanimo ci kumi ndew fuddi halde tan a faddi yumirado wulli wi way he bone nde ka ka fitirla ko dum woni sababu o jinne chompudo feñani woppuma ha babo yam woddin ka giram de woddi noy ka kala do beleda min non kam mi yida memde ka hankati bi yidi ka werle wala ka yeye ko buri yawde buri weftudu horam tan tubande memmi ko so ado gondini ko kalanmi ko kay a serta de feggerende oto jokkundiri jinneji
annabi men wi ko be mujjina bonnen aladin hebbi hewi nene sa jabi mi yeyta fitirlaka no demmi wadde joni ni sabu maka naf'en no fewi mine ma bela yani kaka addani en joni ko alay sago ka wurna en ka jogo en ada fori andude no amni wana mere wanno ginnutirido ko babam tawi wana o bondo mo Allah bonni fellidde gal dan gal goddungal ciumtowal sababu wonno ko hebde ka fitirle kalisaji ko kanka o buri yidde kanye kalisaji gonnodi hondi di jirumi giram no wiruno ni o mo anduno nafore ka fitirle ka ganduda nafore mum wawa yuhudi dum tawde en gandi ko ko nafara kutorden ka e hakilantaagal e sutura tawa hay goddibe ejerhaaka kaati do en mami itu ka mi woddinaka girema tawde jinneji di ena kaljinma mi wadaka e moftalam sangande ciobli nde cioglu mi ko fof mi wawa fellidde werlade feggerende sabu sinno wanano kayre yama tawanno a wonta yiram so mi wuri handine tawanno ko sedda heddi e maydi tawanno ko sedda heddini me maydi dum don non ma yafumi tan mi borno feggernde fiidindam mi wattay mayr hakille no fiwi holi mo andi so tawi fi kuuji bondi ina kettomi de mi sikkani walla ni ani horema hakke Allah no halulaji aladin rokkidi mbay sañade yumirado fawrani en kongul o wi bingelam ada wawi wadde no welma kono min wondi ko mi yida jukkondirde jinneji mi min mi loji hen juudam mi wonta deydu hen kongul nden yihi haki hide jango hay hunde heddaki nde sari ndi jinno aduno hankindi no bawo jango mumni ala dinde wonno yida hege tampini dum yetti hen nyorgo kalis bitti e forog mum yihi yeyu dengo gel suba o hawri yahuda goro o joni dum bangi o sorti nyorgo kalis ngo holli dum o wi mbele yida soddi nde wonno yahuda ko cebdu no fewi o jettu nyorgo ngo tan o laringo o somani ni yenenede so tawi kaliso ina labi wala labani o namdi aladin tan ko holno foti yeyrango aladin kam nde wonno anda nafore njegu njogingu wiimo ko addi fof ina mojji yahudo wondi e ganu mo no fewi e basu magal aladin gal kanko yahudo mo wondi sikki sak so tawi aladin ina andi qima ko jogi ko wala ala kono dum kala e wadi non o itti hayre kange nde jarani hay cabande jeedidi e didibal nyorgo ngo o weedi dum aladin aladin ina heppa ko hebata hayre nde juude yahudo haw ya yahudo nimsiri cioggu ngu wadi ni mungu ngartam dam ngudo mo dañi hendam fof ngartam dam o dañi hendam fof e hewde sabu o yenana so ustikini mo aladin tan ko jabo o wi omo doga mbele omo hepto aladin o ngosa e cioggu he seeda tawi aladin wofuyi aladin de hotare nde rewi fiirde nguru wotere soodi mburu sodani yumum e haare kangende ndeno yettima ko heddi e kelti haare nde ko o totti dum yummako yehi jere sodoy ko yonata be balde be ngori non nde be cagga kala aladin ye nyorgo hadi timmi sappo e didi non de ponno kanje fof o yeyide ko yahuda o nden nyorde de fof ngasi aladin jetti bandu mawdo mo tiddini mum filloro hen nyorgo kala fodde labi sappo o yidi nawande dum cioddido makko mo
mo wowi nawande o kono teddendi ndi hadi mo hattandi o jeway kadi yahudo on nawi dum to galle nene makko den yahudo gi mi ma teddendi ndi o limuni mo kaaji sappo kangi doone don aladin jabi kaaji sappo de kala pirlira e ngura gallo aladin de wonno wowi foftere natti hay yaadude geejju men kelende dañi tiadele e nyongrod afrique najo watti o nyallade yewtide sehilabe makko o nyalla yahdade saha e saha kala o rewoy jeeyirde mawde de yeeyobe aldube kawrat o mo heto sede sede ha hakkille makko uddiri den yihi ha kaaji sappo de kuubi o tindi e fitirlaka o jetti fitirlaka o jeewi do neen makko memno do o heptini don o heptini on bangi si wi no wadi mande de cenal woppuno don o wogi no yum makko wanno ni tan ha jinne peñodo feñi yeso makko de tawno o wogi fitirlaka ko ses jinno ardi en tande dandi wi hol ko jidda no wiranno ni tan mbide hebli wadandema kal ko jidda mi wona maccudo ma no gonirmi maccudo kala jogido kado fitirla e jungu min e maccube fitirla ka fof aladin wi ko mi keedudo andanam ko nyami jinno wirni kono hojam arti o mo addi table ha heewi nyabbe no wonno lawol gadano gol ni o fawi e diwri don tan o wirni yumum aladin kam wela yelti gallo yi haajiji mum hadi tawede gargol jinno de tawno o mo andi anni aladin den warti o tawi tabal mabbe e moftirde mabbe fof ina keewi nyabbe ina wayno no lawol gadano gol ni ciagal nde be nyami habe kari ko heddi hen ko ina yonabe kadi fodde balde didi den aladin fami kadi nyamde ne gasi yetti hen nyorgo kadi woni e yilu yaade yahuda mo andi o mbele o mo yeeydum nyorgo de ho yahata nde o rewi sara yeeyirte mawdo goto baylo ngana kor murtedo duubi mum nundal mum e pewal mum den baylo daneru yimo noddimo bismimo der o wi bingelam mbede yima labi kewdi ada jogi hono ko jogida ko ada tindo to o yahuda so ada arte mi yirsama ko jogini da ko mi ji mi maraw aya yanno ko nawra ko kono tan non andu o do yahuda ko punto buri wawde funtude ni yahudaaji goddidi andube mo be hayen goro yida jokkondirde makko ko kalmi do ko ha welma so ade jogi ko yeyre ado wawi hollude mi so mbidi yidi mi soda dum hakki mum timmun so mi yida mi wadduma e yeyobe be mbagarama e der yakoraade ngalu burngu hewde aladin sorti nyorgo go e wutti mum holli baylo andi nyorgo go ko kalis labdo cer wannam di so tawi aladin yeyi yahuda hono de e hono foti o yeyimo aladin wi yeyi hen sappo e didi goro fof o mo dañi hen mbudu kangi baylo wulli wi oh gujju bingelam ko wadanno wadi woto rutandu kono so mi halanima ko nyorgo mango jar e ko ngu kalisa burdu mojjudi kalis burdo mojjiri momi naftortum e jeyirda mino ma andu yahudo funtimo ni baylo jefti betirgal biti nyorgo ngo o halani aladin pecci teddendi no foti o wi mo nyorgo ngo ina jara chapandi jeedidi e didi mbudu kangi o fetti dum doone dono yebi o wi ko dum cioggo nyorgo mango tigiriki sa holaki ada wawi hollude waylube men be kala so bi ndi buri dum saari mami so woni dum
min dancara hen tan ko tafngo go ko dum non woni ko yahuda en burbi nundude mbawa waddi ala din yetti baylo no feewi eno bismurimo e bamtare mawnde ndew dañinde gila den ko kanko ran o yeyata ñorjede o yeyata ñorde de haa e bandu o kala ala din yimmun fof andude fitirla ka ko sewnde galunde bebata jokki tan e wurde ngurdam gay gay so wana non ko ala din ittata ina wadira soklaaji mum e soklaaji tagide galle o dam ngurdam non holliri tan galungu be dañata e ñorde de kame bandu ndu foti boydi no feewi e ngurdi non kitale bandum wondude kurtarade fitirla sahay saha kala e der on dumuna non aludin wapani yaade jeeyirde mawde de yimbe dowrobe kawra den jeeyirde ina jeeye mbertateje kanyege kangeje e kalisaji bageji suwa ferme yaabi dime e nyantorde e kalis sahay saha kala aladin ina nanna demgal mum e jewre mabbe rewi haw andi aduna no feewi ko ndeno fami wonde besnoje jeynontonode dew fetanno e ngaska ledde baw rewno ndew addoyta fitirla gonno ko kaaje dime deno yi yimbe be ina ngadja ina ngadda kaaje ina njaye eta hay goto e kaaje mum jetta hay kaaje makko de dimagu ko ndeno andi nde he o jogi ko ngalungu hay goto andanu foti o halanani dum hay goto hay yumma ko den dejjere ni wonoyre sababu ngalu kewngu ngo jogori dañoyti medi wadde nyalawma goto aladin ina yahanno tono e der legal goral tan ha nani jengal dande dow lamdo ina yamiri yo jeeyirde damudi galleji fof uddi goto kala yo heddo galli mum ha bi lamdo debbo bi heddo badrul budur ina yah lor yaade ha art gal jengal findini aladin e dereru yidde yide bi lamdo ha latindo dum yide bi lamdo kadi wawara amnade tan ko taw wondo aladin moggini e galleji hoddibe yurno e cereel hay dum kadi ittata dom ko sabu bi lamdo murno so ina lotuyo aladin yiti fere yaade moggino yo cagal bafal lotirde ne denu suhu debbo wadi kala o yedda yesu muntal ladin somani faddini bi lamdo feña woni e yurnade dum e perol jangol tawi hay goto yanim suka debbo ina yaha diddal rewbe e worbe morabe ina ciatimo denu fandima lotir kaka fodde tabe tari haa nay o ñorti burtugal makko aladin laptinimo no yidrini aladin medani yide debbo mo murnaaki so wona neene mum onne nde wonno ko nayejo ete wona jombaali no feewi aladin waawano ñaawirde mo rewbe wodbe be o mo nanaran jonnaram ina haale kono dum tampinaano mo deno yi badrul buduro o andi nde he rewbe kala wanaano yumma ko ni mbay gilli o suko debbo ko ni bernde makko badrul buduro faddi kala debbo nawo mo Allah meedi tagdi ko jom giti putti jirli jirli ndiroje keldudi ina njalba ndardi bubki churidi hinere mawnde hande hakke Allah wono ko wawtaki toni bodowol takam poli kewdi jarabi sabu porgol mumen ko rabbide hala tan jondaram makko ina ardi haydara ngakani ndehe non so aladin mugama sabu dam jondaram hawnaki bi lamdo fofe wadi non ko non kadi o jogori darnde timmude e jimmi sa yimo tan a rokkan mo hormo mo foti hebdo
caggal nde Allah jinna yibi lamdo e lotirde he o wayno paddidu ni sebu Allah e welam kono wi jarani hankati ko mo boydo sabu sugo debbo so yalti runtom dum non ala ko wadardo ndeno hori o ronki sudde nene makko no wayni ganu mo jaggi nene makko e yidi biyum ina suni ina mi joko alda e gasde e hedum wonanu jikumu aladin kam jabaaki hay kongol jodi e sistan woni e mi jaade mbadi bi lamdo hono badrul budur nene makko defi ha defti battinimu kono aldin huccenani e nyamdi ko don o fuddi jertindemo ko nyamde woni don ko ma aladin tinni hinu feewi de wayli no sifori noni kono dum fofe waade non o nyami ko seeda sa nawdi dum e ko nyamanno ko mo ñippi gire leydi tan mo deggi dajjere mawnde yum makko ronki dofde makko hay kongol gorol bawol habrudi dum ngol do baylugol kawni ngol den be kirtima habbe gayni yum makko yidi loskuri kadi kono ronki danje hen hunde makko ko faari hen kadi aladin yehi leli jiran ni ko eden kalta mi joji di aladin waldi joyi hidi e mbadi badrul budur mbawden wiide tan kam ko den yihi ha subaka aladin ar jodi e 6 sar yummo yummo ina motta no wowi waddini o wi dum nene bida hanno do dajjere de gondumi gila hanki de ngartumi der wuro nde bida andi cikkanoda ko mi sellani mbadu selluno gondumi ko mi wawano halandema ko timmi horam dum gondumi ha joni te ko dum buri bonde nyaw mi anda ngun nyaw kono mbadu sikiran ko kalantu mami ko ma andinam dum legal men tinani jam hanki bi lamdo badrul budur yehi burtiyade cagal kirade o halani yumo no wadi ni ha jof o wi nene ko dum wadi mi wi ko dum wadi mi wade no bamini bidi yidi bi lamdo gelli sabu Allah e majji hewde dole mi wawa di halande tawde yiddami makko woni tan koye beydade jeyngol gilli woni tan koye ñamdemi hay hunde wawa ñibdingol jeyngol so wana mi heɓa o ɓi lamɗo kono pittali hono badrul budur ko ɗum waɗi mi fellidde ñaguyade lamɗo junga suko debbo yummiraɗo hetti haala aladin no feewi ha yetti do wi o yidi resde badrul budur do tan o hikki jaleede aladin yidi jokkude hala mum yummiraado taji kongol makko kati o wi he bingilam ko mi jotoda kati so wana kadi njaggi asusa hala ndemi ka do hala aladin wi nenoy wallahi mbida andi wallahi mbida wonde hakkilam mbida wi ken bide jotteri no nande nyingoje wonde ko mi kangado walla ko mi bondo needi de jogorda wiide mi de kala kono dum fofe waadi non ko mi pibdo fimde tinde nyaagu yaade lamdo bim yummo wi biyam tawi ko gonga alay sago mi siftin ma ka jijiddo hore ma hay sa yidi sinude ko mbida ko mi anda holmo cusda
ñaagaade yo yetti nan lamɗo ngal ɗo nulal. Allah din dengi denginaani wi ko an aan e hoore ma. Yumo sabu mum juheede e haaweede heɓɓiri wi min lamɗo min kam min nannata hooram hono oɗo fiyaako. O heɓɓiri o wi holi an ko aɗa wonda e peele laagal miijaade ɗi lamɗo ma. Bela yejjiri ka ɓi ñooto ɓurɗo wonde miskiino e ñootooɓe wonɓe e laamorgo makko. Min nene maani mi ummaaki e jibinande ɓurde nde bamma nde towde. A annda lamɓe ɓe ina caloo rokkude ɓiɓɓe mumen hay ɓiɓɓe lamɓe so ɓe nganndi ɓeen laamoyraako no maɓɓe ni. Allah din heɓɓiri wi nene mbiɗe jootiri nu nande ko kaalɗaa ko kala kono a waawa haalde geɗe goɗɗe haa njolbinaa fimdam nde. Mbimi ko aan tigi nulanmi to laamɗo to ñaagonoɗaami badrul budur. So tawii a yiɗaa mi maaya feere nde mbimi nde ko nde wootere tan. Yummiraaɗo o aanii no feewi e faamde Allah din koko aaƴii han kadi. O heɓɓiri o wi ɓinngel am ko mi nene ma moƴƴo kebliiɗo waɗde kala huunde ngam korso. So wontiino laartandema debbo e bombi hoddiiɓe men ɓe tawa ko enen e mumen poti feere fof sakkatenoonde mami sappu haa keɓa. Ko adi wonde ngoƴe nii kadi hade dewgal kay yahataw won ko njogiɗaa walla tawa won golle ngollorɗaa. Yimɓe roofalɓe waaɓe no mbaaɗaa nii so njiɗii dewgal ko adi fof yo ƴeew no nguurdiraw. A ƴeewaani jibinande maa lisɗunde nde, a ƴeewaani baasal maa njaañaa jabbere maa haa njiɗaa resde ɓi laamɗo mo ngannduɗaa so yamiri tan hono hojom a ruggere haa ɗaata. Holi fof no nde feere waande nii ardii hakkille maa. Holi fof mo kolliran mi nde feere haa walla mi yiide laamɗo. Mo kaalanmi kala a sikkaani riiwataa kam no riddirta rawaandu nii. Walla wiya ko mi kaangaaɗo. Mbiɗa anndi laamɗo ina yiyo. So neɗɗo ardii yolteneede goonga anndi kadi so yaafniima ko jaafotooɗo. Kono aan mbele aɗa haandi e moƴƴere nde mbiiɗaa yo mi ɗaɓɓiroy mu nde. Holko mbaɗantaa ɓi laamɗo maa gorko walla leydi ma haa ko aɗa heɓtinee. Holi fof no cuusirtumi muɓɓiɗde hunu kam mbiɗa ñaagoo ɗum laamɗo. Heybo makko kanko laamɗo e seeto makko towɗo ndeen ma cog hunu kam ko ɗoon e ɗoon. Min tiññannooɗo so mi yiɗii ɗaɓɓirde bamma huunde no foti famɗude fof. Wonko anndaa goɗɗum enen en njettortaa ko laamɗo men tawa en nawnoraani ɗum njeenaari so tawii eɗen njiɗi ñaagaade huunde. No waywaade fof njeenaaji ɗe ina njogii nafoore heeriinde sabu hayso eɓe caloo ko ɓe ɗaɓɓiraa ko maa ɓe kette. Kadi gadduɗo o waawa ɓe mbaawa hettaade ɗum no haanirta nii. Hay dañde huunde nde mbeltinirɗaamo tan ina satti no feewi. Mi haalaani noon huunde fotoore e ko njiɗɗaa ɗaɓɓirde mo ko. Ɓinngel am rutto e hakkille maa, miiccoɗaa no feewi, nganndaa ko njiɗɗaa ko waawaa laataade. Allah din caggal nde hetturii haala nene mum ka hakkille miiji miicci wii ko goonga nene ko felnaare mawnde to banngam ɗo nde nulanmaami to laamɗo e wondude Sandia mawɗo wonande mi sabu mi sakkaani hay feere wootere waawnde waɗde haa laamɗo bisma maa no haanirta nii. Mbiɗa ñaago maa yaafuya woto kaawis jagge so a yii lew lewndu gilli wondu e huɓɓude mi ngol. Yejjitinii kam waɗde peeje ɗe kebrumi ko deeñata fittaandam ngu
modo jarri bay badrul budur ha ko don tan wawi haddi ko allamni ha joni ko nyiddo e yidde resde badrul budur ko hunde tindeyam de momtota ko e hakkilam he bido wonde fere de puddida udditande mi de ina gasa ko kayre woni cioktirgal e fewde e ko jinmi ko mbida ko neddo yettorta ho lamdo juude bole ete mi jogaki hunde fotonde weltinde mo ko gonga mi siftorani dum ni so tawi ko non ko fewfi e jenaari asikani ko gaddumi nyande dadan mi e mayde ndo gandirda ndeni dum wawa weltinde lamdo biyan mi ko bannomi e bataaji didi ko e ko wonno e dadu lam ko cikkanno den ko weruuji gobaari ko joni mi firti mi andi ko de kaaji dimi de hay goto andar ko de njarata ala kandude majji so wana lambe ko jahanmi jeeyirde yeyobe fuudaaji ko andini kam ko de njarata ada wawi gongdinde ko mbimi ko kaaji de njimi to yeyobe men be fof potani kaaji men de wana to mawnugol wana to ndimaagu ete be njeeyade cogguuji tiddi ha ko yewti aata tawi ko gonga halete en jaggirani kaaji men de no poti min fof de famdi do e humpiru bide yenana lamdo wawar tan ko weltade majji ada jogi fere bakere lamde maunde do bawden wadde de jeewen no wayra so en lemide hen wotere kala e gogu mum yumum aladin addi fere de aladin ittikaji de batuji he lemide fere den wiri hakkino de mbay yoddini e mbadi badu lindini e jalbudini aladini yumum kala mbaynu mugabini sabu be jennode tan ko e daneri fitirla ko gonga aladin yino kaji de watere hen ino woni e lekki ina woni lekki mum no besnoji ni kono de wonno on saha ko sukaran o jaggirno kaaji de tan kono cudari funti funer ni ala din wi nene joni de kam wana rafi ko jettori dal lamdo woji en di nyenari ma won sababu ha lamdo bismogol teddungal yumum ala din fof e wasde gonginde waladin halare kaaji ko andini dum kam ede mbawi yetti nandi dum lamdo kono dum fof de e wadi non bernde makko kam koko ronki deje tan bingelam sikela ma jenaari ndi won sababu ha lamdo larande mojjere kono so heddi ma nelal mangal min danyanta dum sembe jogormi ko momduti nden non ko jami ko ala ko nafi hay jenaari di ni mbida hono mum ala ndi kadi mi wasa dum mi arta mbidi soy an kadi goddol ma tadja bodo jotiri tan gorale gedi diti lamdo ina wawi hoynami riddami no kangaadu ni wala nahra fitino mawdo tawa ko koy men fitino yenata yumum aladin janti gede kewde godde mbele aladin ina rutto e fere mum de kono gelio wondi badrul budur di hakke allah e mumen yettade kartude o ronki waglude hakkille biiko aladin ngari tan wi yumo yo ya darno haaju makko walla kala musiba keptido dum ko allah e makko
kanko yummirado woni sabab den yettimo don tan yimo filliri hankati ne yettinoyde nulal aladin gal on waktu tawi yaade galle lamdo gantini ko dum woni tan yimo filliri yaade no cangu mumni den neni mum aladin wi sumi yehiron hauri o jabbi mamami mi halanimo nulal gal o namdi mi holko jogi den e galuji ala andi kam ko dum fof o adoro namdat holko jabbur momi aldin hebbi wi nenoy woto hulad hunde wawde arde fof yo hakkillaji men goni lamdo wono bismortoma e holno no jabortoma sayidi habrede e ko biida ko fof mami jewo hol jabol parami ruttudam bidi fellir tan fitirla gonka e addande en ngura e dedo kitale kala ronkata hum tan demi on haaju yumirado runki ko jabi o lugedini miijo makko o fami ko kaado fitirla ina wawi abdudi kawisaji mawdi burdi gaddugol ngura tan gon miijo softini mun no feewi ittimo hay kulidi o jogino e nyaguno yaade yiko badul budur aladin wi nene ada siftor kam hunde de podda rende tan ko sirlu meno ko sirlu meno tan kumtugol haaju meno fawi aladin eneni mum mbaynutiri kono gillitidi di aladin wondi di e ebboje mawde e njorto galuji jaaji e gondi e hakkille makko kadi mo rendinde yitere no yidirini o mi gilangori ina jogga gilangori ina wiya koli jom haaju o findino yummako woni hirjinde nene makko yo umma borno chomti mum ko buri yawde bele ina yettoyo to galle lamdoro nata tumande mawdo jaagorde kammi jaagorde jambarebe leydi mawbe be kala ngarata de